gaddanimo ɗiɗo gay bandiraɓe wonko haalno noon hanki o wi mi woni ministre mi woni directeur kono ko jiimi ɗo ko mi meeɗani yiɗɗum omo ari noon omo arde délégation makko mawɗo sehilaɓe men bandiraɓe men mbawnaɓe sinno ko sago men kaalen goto foof inde mum e yettode mum kono gande Abdou Karim ardi koye mbawnaɓe sehilaɓe makko jagganɓe mo ha résultat mo wi dañamo o daña ɗum noon mbokko mbaw gis ngeen Abdou Karim Sall xam naa ni yàgg ngeen dëgg Orkodiéré am na ñu fi ñëwoon am na ñoo xam ne si seen première fois ñu ñëw fii mais kii mooy Abdou Karim ni mu mel mbaaw lu raw loolu la mel fii ci Orkodiéré su àndee ak gan bu jógee mbaaw dañ koy jàpp fukki loo ko parce que xam naa ni yéen fu ngeen jàppee Abdou Karim Sall kon ñu ngi leen di dalal lii lépp ay bonne volonté lañ ñii ñëpp ay mbokk lañ ñii ñëpp ay xarit lañ ñii ñëpp Abdou Karim dafa leen jàppale yu bëgg vraiment delloo Abdou Karim njukkal rek moo fi nekk kenn joxul Abdou Karim pour suba su amee poste mu jokk wala mu jokk 10 000 wala 5 000 wala 50 000 dañ koy delloo njukkal. Abdou Karim Daouda Mamoudou Bokar Ceerno Daouda Hamad Malick Abdou Hamid Dicko Daouda Silma Boubacar Lewa Mamoudou Hafsat Dieynaba Abba Ceerno Souleymane Daouda Samba Fati Ali Takuna Coat Siol Mamoudou Hafsat Elimane Mamadou Demba Ba hande amme Yero Moussa Demba Dol Baroro Baroɓe eɗin Birom Sampane Birom Agna Birom Eli Bana Birom Jibin Samba Ali Eli Bana Demba Ali Eli Bana Toja Ali Eli Bana Mahania Ali Eli Bana Boukari Ali Eli Bana Jibini Mamadou Boukar Goumba Boukar Youssouf Boukar Mouda Allah Boukar Silman Boukar Goumba Boukar Yuman Siré Lamine Birane Babarel Thiaga Subal Salam Odinami to Gappude Sinthiou Bambe Daouda Boukar Yuman Elimane Nega Ahmed Amar Defa Daouda Boukar Peñinago Peña to Bogi Diaye Silman Boukar jibini Daouda Silman o wiyete Elimane Lewa Orkodiéré o jibini Hammet Dicko Daouda Hammet Samba Daouda Hammet Dicko Daouda jibini Seydi Hammet Abdoul Hammet Ansara Hammet Abdoul Hammet jibini Racine Abdoul Boukari Abdoul e Malick Abdoul jibini Hamad Malick jibini Daouda Hamad o wiyete Ceerno Daouda jibini Bocar Ceerno Daouda Samba Ceerno Daouda Aymou Ceerno Daouda Bayla Ceerno Daouda e Goumba Ceerno Daouda Bibi Ceerno Daouda Hamad Malick Abdou Hamid Dicko Daouda Silman Boubacar Lewa Bocar Ceerno Daouda jibini Mamoudou Bocar e Soudar Bocar Mamoudou Bocar jibini Ablaye Mamoudou Daouda Mamoudou woni Bambako Bayla Mamoudou Pelli Mamoudou Jibi Mamoudou Malick Mamoudou Amadou Togos Soudar Mamoudou Dieynaba Mamoudou Goumba Dine Mamoudou Maymoudou Mamoudou e Meyra Mamoudou ɓiɓɓe Mamoudou Bocar Ceerno Daouda Hamad Malick Abdou Hamid Dicko Daouda Silman Boubacar Lewa Samba Ceerno Daouda jibi Bayla Samba jibini Pelli Bayla to Madina Haymou Ceerno Daouda jibi Samba Haymoud jibi Seydi Samba e Maham Samba e Salif Samba Seydi Samba jibi Demba Hawa Yero Hawa Bamaɓe Seydi Samba Haymoud Ceerno Daouda Hammet Samba Daouda Silman Boubacar Lewa Hammet Samba Daouda jibini Ali Hammet jibini Ibra Ali jibini Siré Ibra Dure Ibra e Lamine Ibra Siré Ibra jibini Boubou Siré o woni Haymou Takko Malick Racine Boubou Amet Dioulo ñifi jama e Orkodiéré Haymou Takko jibini Amadou en Haymou Diaro Haymoud Ansara Haymoud Amadou en ɗin waliyaɓe Allah Amadou Boɗejo Amadou Balejo momin ɗowni jaafe bisimilla ma ɗo e wuuro ma he ɗo hay goto renɗani ɗo ko an jeyɗo doole diaspora France o wi doole diaspora France e kawral maɓɓe e keewal maɓɓe o wi kamɓe fof kawral maɓɓe e keewal maɓɓe mbi Abdou Karim bisimilla mo wuro ngo ɓe mbi Abdou Karim Sall bisimilla ma wuro ngo Karim ko jaatigui o wi Abdou Karim ka jaatigui kono ko kamɓe tawa kono noon kadi ko an tawiɓe ɗo fulɓe noon mbi fulɓe mbi tawaɗo e winde tawaɗo e winde kañum de jeeyi gacce ko kamɓe tawa Karim kamɓe teddinirma ngaari o wi Abdou Karim Sall ko diaspora France teddinirma ndiɗo ngaari bisimilla ma e wuro ɓe mbi bisimilla ma e wuuro ma beltima e ɓe beltanimama no feewi kadi ka neɗɗo beltanaɗo fof ka neɗɗo kadi beltanaɗo fof noon ka baɗɗo fof nde wonno ka baɗɗo fof ala ko manquinde haydara mankinani yimɓe fof ne beltanima yimɓe fof ne beltanima tan ko yimɓe duwo ko maako yimɓe fof ne duwonoma ko maako
yo Allah ɓurru ɗum kadi ɗo woni ɗo ha yimɓe mbawa naftorade kala ko heƴano kadi wawa hejje Allah jarama on jarama feƴƴini oɗo ñalawma so jii ngenaɗo fof dilli ko gorko foti noon Abdoul Daouda Amnat Hamme Bocar Siré Kongo Bou Moussa Hamad Silman Sambouri Ali Thiam Gadiaga Sulmoura Taslam dañi jogi neli en noon ko Ablaye mo Oumar Amadou Hammad moƴƴo galapati korum bañ guilen Hammad Hamad Koumay sawkude memba wali ndaw tañiraɓe Amadou Hammad fof no potirno nde wonnoon no koli ari hoore fof nde tawi ɗon ko bumboye hoore foode guila nden onon gondi ha ñalawma hande o ɗum noon ɓe mbi sa ari ɗo no bumboye hoore foode waddatno e koli teŋella ni kamɓene sa ari ɗo e wuuro bamaɓe mbadde ma ɗum noon ta ala kono noon mbaragu ma nani galle Amadou Hammad assalamu aleykum a ittiɗo crise on galleji gonɗo galleji ɗo gonɗo ɗo ngala to mbaali goto goto fof nene fiya birikaji goto fof hande nene fiya birikaji mum min jettamo emin jetta Allah min jettuma e gay ɗiɗi cooda ɗiɗi woy ɗiɗo gay ɗiɗi holko jarnaɓe coodi ɓe mbi ɓe pattirma ɓe mbi ɓe pattirma hiranma e bottari ma hirande ma e bottari ma délégation ma non den no mbawnaɓe an e délégation ma mbawnaɓe mbiya ɗumen bisimilla mumen jeew men mo hiita ko o wi kadi jeewo men mo hiitaka o ko wonno fof ɓamtima kala ɗo wonno ɓamtima ko oɗo wiyanno ko manan dinno Fatmat Binta mana mbawo o wi yeru jeego wiyatamo Fatimata Binta Mbaw ko Fatmat Binta kadi holko o wi ne laaɓi kadi ko Fatimata Binta holko ƴere kadi Allah ɗum jetti manan dinno mawɓe wonɓe ɗo ɓe o wi ɓe o wi monsieur le maire Abdou Karim Sall bisimilla ma an e joom suudu ma bisimilla ma an e délégation ma ɓe jiɗino yiidema ko adi hannde o wi nde tawno ko hono ma weeɓani ɗo o wiya ɓe jogii weltare mawde e ma soɓe jiima o wiya hecciɗini Horko Ƴere a hecciɗini commune Horko Ƴere kadi a hecciɗini kadi département Kanel o wi wona ko laamu ɓame arde ɗo ko sa yi jaɓɓugal hanki ngal a ari kaaɓi Horko Ƴere naajo a jaɓɓama ngal ɗo jaɓɓugal o wi ko an totti hoore ma de eɓe beltanima surtout kamɓe rewɓe Horko Ƴere naɓe an e joom suudu ma ɓe ñaago Allah e nulaaɗo mum yo Allah juurnu balɗe yo Allah rokke o wi sa heeƴi Horko Ƴere heeƴat diwan o heeƴat yo Allah rokke cellal hukkuma kisal min calminima min juurima min nani gila min garan ɗo henna ko mbaɗuɗa gila wonno Sonatel ha arte ARTP ha arte en wona ministre gila indépendant ha joni komin keewi noon département Kanel min meeɗani heɓde ɗum min komi politicien mi fuɗɗi gila 2009 min yaadede ko Zakaria Diaw mi suudani hen mais kanko ko waɗi ɗo henna gila indépendant ha joni hay goto waɗani ɗo Halpulaar mbi nene ma defi mamma rotti hay sa waali ladde a heɓat gadal ma monsieur le ministre les kotaji jalti département Kanel o rokki chaque commune o rokkimo kota makko chaque responsable heeɓimo kota makko minen wonɓe Wursiidi min ɓuuri temedere neɗɗo arande ɗum ko yettere Allah nden Wursiidi sa ari toon commune o hay fooɗ ndiyama heɓata toon alhamdulillahi rabbil alamina suka debbo goto nan ɗo gila min puɗɗima liggey ɗon ñande fof lundi avant de chaque jour o dewat omo defa toon kastari ɗum sababu ndema monsieur le maire de Mbao defe naa ne dag maa woo rek ne ma dama bëgg a gunge ba Horko Ƴere laajuma la sax lan moo tax waaye bett na ma li ma fi ñëwee sant naa yàlla gis naa ci lu tax ma gën la ñeme sant naa yàlla gis nañ fi lu tax ñu gën la sopp sant nañu yàlla gis nañu lu tax heure boo jógee askan wi jóg ànd ak yow sant nañu yàlla ñu ngi doog a xam lan moo tax ñu naan Abdou Karim dafa baax Mbao dafa taxaw doomu Mbao
ba mbaaw fal ko jiital ko defe naa ne Orkadiéré na su fekkoon da nga bëggoon maire bi doo xëccoo sax dañu ñëw ne na jëlal donc mën nañoo wax ne Abdou Karim dans l'histoire du Sénégal ci li ñu xam ñun jàpp ko su ko neexee mu ne ñaari tànk ndomboy maire laa takk benn bi muy maire Mbao beneen bi di maire Orkadiéré le leader eɗen jetta Allah oyi eɗen jetta Allah mo yettani sababu noon oyi mo yettani sababu noon so yetti Allah oyi so yetti Allah Allah nanata ɗum oyi Allah nanata ɗum kedde noon kedde en jetti sababu oyi en jetti sababu dendinɗo en ɗo dendiɗo en oɗo kala ɓi Orkadiéré oyi kala ɓi Orkadiéré ɓi département de Kanel kala ɓi département de Kanel ɓi région de Matam kala ɓi région de Matam ɓaɗi gonnu koye région de Matam oyi ɓaɗo woni koye région de Matam mi salmini ɗum o salmini ɗum juurima ɗum o juurima ɗum yetti ɗum o yetti ɗum eko waɗi ko eko waɗi ko ene waɗiri ni ene waɗiri ni ko jiiɗen ɗo hanki o oyi ko jiiɗen ɗo hanki o wona hunde famɗude oyi wona hunde famɗude ngal ɗo jaɓɓugal oyi ngal ɗo jaɓɓugal kala mo yonani hay hunde wawa yonde ɗum hay hunde wawa yonde ɗum hay so ɗiɗo gay ngalano hen oyi hay so ɗiɗo gay ngalano hen anni e mon timmi anni e mon timmi anni e mon yettima anni e mon yettima golle mon jooɗi oyi golle mon jooɗi Allah kadi yi golle mon oyi kadi Allah yi golle mon on jarama on jarama mi wawa limtude ɗo oyi o wawa limtude ɗo adduɓe tedduɗe ɗe fof adduɓe tedduɗe ɗe fof tugge ngaari o tugge ngaari tugge wadde bunnogas o tugge wadde bunnogas jolay saret ara ɗo e galle he ara ɗo e galle he taw addi ɗum oyi taw addi ɗum sababu dendin ko sababu dendinde en ɗo tinima en beltinima ɗum so tawi ko sago wonno oyi tawi ko sago makko wonno kala gonɗo ɗo e galle he oyi kala gonɗo ɗo e galle he kala gonɗo ɗo e rendo ngo oyi kala gonɗo ɗo e rendo ngo hokka ɗum jungo o hokka ɗum jungo walla ɗum o holla ɗum weltima o weltima oyi neɗɗo so tawi ko dimo oyi tawi ko dimo so teddungal yonanimo oyi so teddungal yonani ɗum hay hunde ala ko yonatamo hay hunde ala ko yonatamo enen Haalpulaar en oyi enen Haalpulaar en eɗen mbiya neɗɗo yeeyi ndimagu mum neɗɗo yeeyi ndimagu mum ka haala wona gonga oyi kan haala wona gonga o wasan jogade kay oyi wasan jogade kay yimɓe cikka ko joginoɗo mo yeeyi kono ndimagu yeeyetake kala ko ala prix oyi kala ko ala prix a wawa yeyde ndimagu oyi ndimagu ala prix ala bawɗo soodde ndimagu ko yeeyete ko yeeyete ala prix ɗum wawa soodede hay goto wawa yeyde ndimagu oyi hay goto wawa yeyde ndimagu mum goto fof oyi goto fof ko dimo goto fof oyi goto fof ene jogui valeur aji ɗi gandanɗa hoore ma hay hunde jaranani ɗum jagguɗo ɗin valeur aji ene waɗa ɗum piétine ene yaɓa ɗum oyi fuutankoɓe ko rimɓe fuutankoɓe ko tedduɓe fuutankoɓe ko moƴƴuɓe fuutankagal noon oyi fuutankagal noon wona kodki ko gonki neɗɗo jibine Dakar oyi neɗɗon jibine Dakar taw ko fuutanke neɗɗon jibine Amérique taw ko fuutanke oyi ɗum ko firti fuutanke ko ganduɗo ko fuutankagal jaɓata jaɓa oyi fuutanke ko ganduɗo ko fuutankagal saloto salo kala ganduɗo oyi kala ganduɗo ko fuutankagal ne jaɓa jaɓi kala ganduɗo ko fuutankagal ne salo sali on ko fuutanke kala mo jaɓata oyi kala mo jaɓata ko fuutankagal jaɓata sa yiɗi jibinɗa Orkadiéré
a wona fuutanke fuutanke yiɗi ko teddinede fuutankoɓe oye fuutankoɓe ko tedduɓe fuutankoɓe ko moƴƴuɓe ɗum ɗon noon oyi ɗum ɗon noon eɗen mbawi yettirde ɗum Allah o tugge horkajere faye taaridi horkajere ha yetti diaspora o goto fof mi weltanima ɗum wi ɗum jarama yalla sellin doole Allah yi teddungal mum yo Allah yoɓ ɗum mi wi on o wi on hande ɗo jarami ɗo to yarata ɗo e ñalawma o yarata ɗo min jogani ko kanko jogani horkajere ñamande kanko jogani darinde horkajere ñamande ko kanko jogani département de Kanel ñamande ko kanko jogani région de Matam ñamande jaɓɓama e Windere TV caggal nde jebɗa ha parɗa wat partagé mbaɗa like Windere TV